كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مور مويل أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا هيكا مول موال ode kadi jam mbaɗa tambe arseli no subako mbaɗa tampere jam tan alhamdulillah maɗum jam tan mi yetto garage o mi ara nani garage palani oto abo woni ko jatu daw sen cer mos ha ko jiro hanan dam sen ko jam jam kay cer mos eyyi on ko jinno mi halan dam sen ha ko jam cer mos neɗɗo gonirta sehil neɗɗo gonirta musidɗo mum sa yiye mum ko fewani mbajoɗa ɗum sa yiye mum ko feewi mbiya ɗum yo jokku golle beelen ɓeyditoro gon an noon ka sehil Abou Thiam eyyi ɗum Allah waɗi jirmi noon ko mbajoɗamo ni no wayni minne mankimi no feewi Abou Thiam hande wonko Allah lubrimo ha wayno leydi a faami kala ko dañano dañani ceerno Mody min yo teddin nenam nenam koye galle o jeeya nenam ummima to wuramen ari ɗo horde te inchallah lewru ndu jinmi ko waɗana ɗum handu maaya taske ni jinmi ko juulɗum ɗo mi haalani kam korka ka ɗo e galle o a faami ko refti hen ko kumtani makko o timminani saha noon kam dépense botani ndi haala jinmi noon ko mbajoɗamo kalnamo o waɗa no foti waɗirde ni o rewna lawol no foti rewnude lawol minen koye makko min powi a faami ko ɗum ɗon noon jinmi mbajonoɗa hammo machallah mi nani haala ma Allah jarama jarama Kadija ko kalɗa ɗo ko de noon nanirmi ɗum ni ka mbiɗo Abou Thiam yo waɗate galle o walla yo waɗan yumma wonan sam faami ko noon kalirra noon mbimi Kadija hodnate erreur ay neɗɗo tikkantake e jawdi mum Abou Thiam fodde makko hakkude mon omon waɗa yumma wona force Abou Thiam foti ɗum ko waɗani tawi Kadija ay ɗeɗo gueɗe tati wona force neɗɗo jolete tan waɗa ɗum so jolaka watta ar kaɓen a jolet tan kaɓeɗa sa jolaka haɓetaki ummo looto sa jolama tan lotoyɗa sa jolaka lotoytako saka dokkal noon ko yumma kalanta gonga nda Abou Thiam teŋani yumma ko anu teŋi hande wona yumma ari ɗo tan force Abou Thiam foti ɗum waɗani te kadi yumma sono joguino haqqille wiita ɗo wonat ha taski walla ha mawlud an foti wajade yumma o anda ka desaɗo gila garme galle o ha joni mi yiyani kippuɗa barme subaka pinɗa foof aɗa saggini wona joni Abou Thiam no wama jogo yumma walla jawdi Abou Thiam ndi kanko jeeyi so welama o yaltina ɗo o fawa ɗo jawdi ndi o duppa so welama kanko andi mbo rokkat so welama wasa rokkut ɗum noon sa tikkanimo hen an toñi de hottoñata nani ceerno Mody an mbiɗa aɗa selli an i an aɗa selli cellal no layima mbaɗa wi peŋ mataw kay ka nanɗo ka yiɗa nande tan an ko ni woni cehlagal ma e Abou Thiam gonga tan ƴeew ko kalmi ɗo ko fof Eyyi. ko mbimami ya wajanoma Abou Thiam ko fof e ko ndendinɗa ko Eyyi. darno way boɗɗodirde ni i nenam kuccita aɗa wi Abou Thiam e teŋani nenam e iro e fayiga en Abou Thiam so waɗanani nenam holmo waɗanta an an min so waɗini kam min so yiiɗi kam o yiɗat nenam so yidde yiiɗi kam o yiɗat nenam o waɗan ɗum ko foti waɗande ɗum ko ha timma yidde nene ma kay tawi o humanma o adduma e galle ma o ustani yumma fere ustani yumma fere dasa wonno galle mon ko fere goɗɗo hande o teggitini yumma fere yo yumma ayi Kadija wi yumma yo hoot ɗum woni gonga
eyyi an ceermuda waɗaka barke an barke fullaka e ma neɗɗo to haali gonga tan wiye an anda hadde eyya dokkal ko force wona force an gonga ma forindinno yumma poɗɗa haalande gonga yo ya hoota yumma foti hoode la ilaha illallah iɗum kay mburu fof ko fari onon fof kon gotum de onon samfande demfande fof ko ɓikkol nantir mere taga noon wonde sehilaɓe sa yi nde ɗiɗo ne jaata ko jikkuju men nandi sa yi Abou Thiam ne wayndani nen an hoorema wonko ɓeydanɗamo hen kono ma la an kama wona neɗɗa wona bandu neɗɗo haalatma haala mum ala ko ɓeydanta ɗum hen so wona yumma yo juuɗo e galle men yumma yo waɗe ni onon cengtoɗe en henam tegoɗon e koye moɗon kono ɗum ko jam dandi mi duynomo duwaw mbimi woto Allah waram warma ha jiidire ko addi bon salamu aleykum dari non non mi haalanten haalaba Saydou Allah noon jaabimo duwawam mimo duynomo mbinomi Allah hokkam wallam wata waram wata war Saydou hamin jiidire joni dembuɗe eyi yo Saydou ayno joni fammindema sabu Allah e nelaɗo muɗum saɗa haalde ceerno Mody Diallo yaltini hen innam ko nawini innam holko pourquoi aɗa haalde ceerno Mody Diallo waɗa hen indam min taw noon jaadata ko wontima e ɗum so minen jaadata no so minen jaadata yo so wona minen jaadata yo har min aɗa haalde e makko aɗa haala indam yo gasa alaba ceerno as ngubba mi ñohani noon ñohani ɗo wultinte ko ñooɗo ya ñoo a ñoonam kay par ce que rasulallah mi ñohani somin tawnoma suusa wiide noon a tawtono ƴeewa Allah ne seedi somin tawnoma min jinno ko teweɗa somin tawnoma suusa kam wiide saabu noon coalition ma an ceerno muɗum way kon diide juuɗam ndi ko fuusirma e coalition ko mbatton ko pewjoton ko min ko Allah gondumi min wondani hay goto ala mbimi minen gondigal amen jaadigal amen tiilagal ceerno Mody ko mbimi ko darmi haalamma wona mbiɗa nan a tawa taw konko haalamma walla goɗɗo haalamma min ñohani yo haalano mbimami ko konko ceerno Mody mbimomi ceerno Mody guila garɗa ɗo e gallam min gallam jaɓɓimami jaaɗa hay ñawlani jiituɗa Abou Thiam pullar noon wi sa fayi koɗo ma fota ya newru ardemo arde fof jikku on jikki o ono jikkoto ceerno Mody no korka wallahi Modou asuma ɗiɗi jewtiɗen ɗo seedde jewten mbar jam eyyi ko jam ɓeydu jam neɗɗo sa yi ko ɗemma fayde seeɗa noon moƴƴi namnoɗa ko woni wona ka miñam ka sehilam te gila garmi e galle ma o ha hande meeɗa dañde ko muusi kam e banggue ma wona saha fof noon aɗa namnotono kam dépasse mbo tottuma wawi ɗe balɗe kam ƴewtidiɗo a natti kam namnade dépasse a finat tan jaaha jeere hande kadi mi ari mi tawi aɗa jiimi e nduggu mbaɗ namnoma mbara a dañani ko muusi kam ko muusma e yam sabu mi yiiɗa haydara muusma faade e yam eyyi ceerno min haydara musani mema min ceerno ka mawnam min ma jiiɗi yumoye baaba kadi mino ko namdotonomami dépense ko wona hunde weldemi ene tedde e yam sabu ɗum ko gacce e yam min mi waldata e joom gallam ha wiyete mi fina mbeɗa namdo banam gorko dépense ɗum ne hersini komi yaha ha nattumi wawde ɗum ene tedde yam Seydou noon mi haalnimo bimomi min ko an resimi wona ceerno resimi ceerno ko banam gorko ene hersini ceerno ummo ha Dakar ara horanden kala nde pinmi mi werta junggam mbeɗa namdo ɗum dépense ɗum woni hankadi no ko nattumi wawde ene tedde yam ene hersini ɗum tagi no mbaɗirmi fof mi waɗa feere ha himɓe daña ko ceggini ko ñaami ko ɗum tan wona haydara sa fayi koɗo ma jikku mo ardu woma koduɗa o ono jikkoto o adduma noon gandumi jikko jogui o ko jikku ma o jogui lahal yiiti mbeɗo mum kono 6 et 9 joni min komi bonɗo bonɗo
min kon ka bonɗo bonɗo ka haside ceerno modi ko ka haside awti kam yitere awti kam ɓi bamma min wona ɓi bamma an holko mbattan ma biitere ala haydara min an alhamdulillahi rabbil alamin ala Eyo. woyo jogiiɗo holla ñamani mbimo an ka kollaɗo haɗa an non mbimi wallahi noon a siftini kam jil ceerno moɗo abou thiam kollaɗo hola haɗa heɗum haalma aɗa kam min mbeɗa rewma haalis alo an kalis eyyi après mbeɗa rewma haalis kasa ɗum andi ɗo somi kan welama haalaka ɗo poñma walla mi nawma gendarmerie joɓa kam haalisam ɗum min jettaka ɗo maɓe kalis ma geyo mbimi ka miskino Allah haydara ala jettuɗo Allah ka miskino Allah miskino jettuɗo Allah jiiɗa e galo ana yettani Allah galo mo ka sakkotako miskino Allah kada yettani Allah hokkam an ka galo mo sakkotako galo mo ñamata galo mo ɗetta Allah ala bande ɓe yummaɗa en ɗo ɓi bammala ɗo ala sehil sana ceerno modi ese nana hay suudu moƴƴu ala mbaɗɗa ɗum koye sal min jaaɗa hay tawɗo min leeli aɗa torkin ɗum jomum ummo aɗa ƴeewa yummo an kay sa joguino gonga ka joguiɗo fulla wi ceerno modi yo hoto gorko miyaɗa yillo ayi gorko ne yillo eɓe mbimi ala ayi tan gorko ara tan yillo min gandi ko yimɓe aɗa ƴeewa ɓiyum mi heeɗima haali appare jinmi keɗɗa par ce que an sa wonano neɗɗol bolle puyɗi sa wonano neɗɗol huya haya sa wonano neɗɗol ngel ganduɗa hoorema ittata e ɓuuɓri wattata e nangue holko jurnotoɗa holko jiita ɗum holko wonduma e ɗum sa wonano kadi tan ngel ganduɗa hoorema oɗo asaka ubba ceerno modi ko keyne ara hay galle ma aɗa hol ɗum dérangement jibinɗa ko mbiya yo waɗan dépasse ay gorko ne yillo dépasse gorko ne yaadi jillu gorko ala an holko woni hakkude ma ceerno modi diallo ceerno modi wadna hokko nekkudamen nekkudamen ano ceerno modi non pusa gallam ala probléme mon tan ko waɗani dépasse wona ɗum probléme o wi komo fusa dewgalam ane makko wona gonga wona ɗum woni an probléme jarnima noddude sernaɓe ya haɓɓam yami hange yomi maayi kono mi Allah gondumi ay nangue foti ni ko nangam hande min mala min jawɗam ko jawdi ma eyyi min mo jiiɗani mi wona baso min mbaɗa jogui mbaɗa jogui ko gurdumi mbaɗa jogui ko gurdumi ko mbawmi wurnude manne kadi wona ko heewi noon wona way joom galle ma ko puyɗo ko bondaniɗi min Seydou so yeehi ha watti kam wiide gorago ma moƴƴani ɗum ko lawol Seydou ba wima noon Seydou wi kam min goragam moƴƴani mina Seydou min jeehi ha Seydou watti wiide ko garmi koye galle o duus makko heewi ijja o yowa kam tottude duus o totta kam suudu o totta ala ko limtani ɗum no yooɗi hakkude men Seydou ɗum marko momi yalta galle o an kay sa yalti galle o mi jotta koye galle o ko sababude ɗum ɗon ñande jaltuɗa galle o fof mino Seydou ɗo mi gonda e jaam sa woni ɗo no mi jooɗo e galle way sa yalti tan kam jaltude ko ɓuri kam musde adunam fof noon ko dewgal ma e Seydou ngal ko ɓuri min mimsidde adunam Seydou ba hulani hersani ala gacci ene yahade wima an hebbini duus walla ne wima won gueɗewo illa min duuso bo moƴƴani musani kam min gorago ɓuri kam muusa ha gorago ma moƴƴ elle won ko Seydou andani kam Seydou ba ne wima ɗeɗo gueɗe ayi gandumi de Seydou ba hande fayiti hoore mum sahande o yinno hamde omo yiɗi hebdemi de ko an o waɗi sehil o dogi ko caggal ma ko jiɗɗa foof o waɗa ko gañƴa fo o oppa omo rewi caggal ma omo funto mo beelo ha mbawɗa ittude mi dokkuɗa ham Seydou donc hande so Seydou hande darima wini wima ɗeɗo gueɗe wallahi ko yejjiti henki ay asu kono Seydou wallahi hakkunami Seydou to fayi to wallahi enen laaɓa ko ɓuri min mimside adunam won dewgal ma e Seydou nda asu gila jooɗi mi ƴewmami ƴewtinimami gandumi an Seydou o wona pointure ma an wona debbo pino aɗa wiya totte kam dépasse an ration ma lewru foti fafawade e jungo ma way pina tan aɗa forto jungo totte kam dépasse ɗum ko dewon jeeyi ɗum an wona dewel ka dewal ha wara ɗo e galle he wona mo tawtam ɗo so arti mo haalnam hol yeware o yewima min so yewimama ko mino yewi wallahi ko ano yewi so wi kadi o yiiɗa yiidema e galle wayno komi min gonimo yiiɗa yiide e galle he sabu min ka hooram gorango to nani ha